radio kabaruji radio wimi mbimi he bimami on calminama goto e mon kala e inde mum e yettode muɗum en puɗɗorima gila to hen to Fouta Diallo garen foroya jottuɗen gaabu jottuɗen ɗo hen ɗo Kolda mbiyen Fuladu e jawten ɗon jehen kabada naten nder Gambi jalten garen ɗo hen to Belel keeɗe hono Jolof mbiyen Ferlo ummoɗen ɗon noon payen ɓundu musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on sagandaga nen Fouta Toro gila banggue ñaamo o ha banggue nano o woni Sénégal kanum e Mauritanie jalten ɗon payen to henne to Masina payen to Adamawa payen dendagal fulɓe wonɓe ɗo wiyeteɗo Cameroun Nigéria ha Tchad ha Soudan e kala ɗo fulɓe mbawi wonde on calminama madama kay mbiyata ko mbimi walla wimi walla bimami a wiyama a weeɗama ɗon junggo musidɗo pullo en gariɗo joni musidɓe tedduɓe heeɗiɓe jokkude yewtere meɗen hono cimtol ɗum woni dartol woni tarika ko fati e laamu gaaɓu sen mbi laamu gaaɓu jiɗɗen haalde ɗo ko fati e laamu fulɓe holno ɓe laamorino gaaɓu oɗon gandi en puɗɗinoma ko ɗo wonata windande tataɓere ɗum woni terceire vol ko ɗon gonɗen ɗo joni eɗen gandi en kaalino holno ɗum fuɗɗorino kono en jottanoki tawo o holno ɓe puɗɗori e hol gadiɗo laamade gaaɓu ko ɗon woni rogore men hande rogore nde wiyete ko puɗɗagol laamu fulɓe ɗo gaaɓu ari jokkande men windande men komo ganduɗon mo keptinton dande mum guiɗo leñol guiɗo fulɓe guiɗo wimi mbimi e bimami hono Sékou Oumarou Sall e ballodiral kadi mo liggotta ɗo hono mo liggotoɗen ɗo ɓe hono ceerno Ousmane Balde kañum e docteur Dieynabou Balde min gari jokkande mon tarika o ko adi fof ɓe jetti fulɓe Fuladu no fotirno se mbi fulɓe Fuladu wona serdude nde tawno ɗo kaliten ɗo hande jeeya ko e Fuladu ko nokku Fuladu calminen Mbaalo Kounda on jarama Mbaalo Kounda ƴiƴameje moɗon on duufi ɓiɓɓe moɗon mbarama rewɓe mo mbarama pour ha fulɓe mbawa darnude koyngal mumen ɗum woni tippude teppere mumen e nder leydi gaaɓu ɓe mbawa ittude mette mabɓe ɗe ɓe jarneteno ɗo ɓe kaɗeteno lelade ɓe porto hay goto wawa ajjade dow leeso mum walla lelade forta koyɗe mum ala ko tampuɗa e ko donkuɗa ko foof Allah e laamu hoddinoɓe ɗon ɓe e sattude Allah e saago sa ari ɓe jamirtama ko ya falo hata lelo no leeso ngo hono no ballidi jutiri ni ala ko ya fal koyɗe maɗa haɗano ɗon kadi sa yi ha hande nde fulɓe gaaɓu eɗen mbiyeteno mawɓe meɗen eɗen toñeteno ha ko ɓoyani ko e nder capital wiye Fundiñu ko nde tawno musidɓe meɗen seɓɓe mandinkaɓe laaminoɓe ɓe jaɓatano ɓornoɗen comci jottiɗi e on ɗon saaha ko ɗum adduno mette ɗe kaɗani ɗon yahi kadi ha ɓe batti honde jawɗele fulɓe ɓe ƴetta jawɗele ɗe taw ko weeli metti kadi ɓe ƴettiri ɗe ala noon ko haali eɗen gandi ko enen gadduno pucci enen gandirano pucci ɓe teeti ɗum woni ɓe jabti ɗum ha laaɓi
ɓe dutti kadi ɓe garani jawɗele ɗe hono nayi ɗi ɓe batti ƴettude ɗum kadi ɓe batti kadi farlude ko wiyete ko asa ko wiyete ko mbiye lempo hono ñartanka wonande ɓen kay fulɓe joguiɓe nayi hunde nde yaari noon ha fulɓe ɓe tawi ɗum ɗo kam joni so hunde ɓe mbiyata ko so wonɗo yettoto kala ko heewi rufat ɗum ɗo joni heewi rufi ɗum woni weccima alay sago koma ƴiƴameje ɗe duufa ko fulɓe mbiyata ko soko tawi woni jaygol yaahi ha tacci maayo ñippirte ko ƴiƴameje sagataɓe ko ɗo ɓiɓɓe fulɓe ɓe gummi gam dartade nde tawno en gandirano ka haare gandireɗen ko arde kala ɗo garɗen ndenen nokku meɗen teddinen noon kadi ɓe tawɗen ɗon ɓe e dow noon teddinde kadi koye meɗen kono tan en jaɓɓata toñanggue eɗen muñangue noon kono so tawi yaahi ha yettima ɗo ganduɗa joni ala ɗo sele kewɗen ko teɗɗinde becce meɗen en wona wonde kulol ala ko masala ha tampini en nde yaahi ha joni tawi hankanti rufi weccima ɓe tawi koma ɓe darto habdiɓe mabɓe ɓe. ko kalten ko enen wona irtude ɓerɗe yimɓe ala kalten ɗo koko haalano ko ɓooya haalede no fewi ko winda kadi foti ko jaliɓe meɗen hono nalankoɓe meɗen fulɓe ɓe foti ko jaliɓe mandinkaɓe hono seɓɓe ɓe walla nalankoɓe mabɓe ala fof mo jangtaki haare nde ko hunde windade ko hunde andade hulɓinaki hersinaki haalde ɗum te amnaki kadi haalde ɗum so wona neɗɗo mo anda tarika kadi wawa miijade wonde ko wurtude yimɓeɓe e kareli walla ko nandi hen ala ko yoɓe gandu tarika mabɓe kala mo anda hanki mum musidɗo tedduɗo wawata andude gonka muɗum so anda gonka ma hande a wawata kadi heblanade woni heɓanade janggo maɗa ko ɗum ɗo de musidɓe tedduɓe woni fandare meɗen. eɗen puɗɗa rogere nde mbiɗen puɗɗagol laamu fulɓe gaaɓu ko ɗum woni rogere men hannde gannon tan musidɓe tedduɓe pullo gadiɗo ɗum woni guidiɗo jooɗade e jappere laamu canton gaaɓu he on diwan gaaɓu mo kaleten o ko pullo biyeteɗo doyan noon fuɗɗorino laamu makko koto leydi Foroya oɗon gandi ko toon fulɓe puɗɗi laamade e nder leydi Guinée Bissau ko toon henne to Foroya fuɗɗuno ɗum noon ko gorko biyeteɗo mbiɗen doyan to leydi Foroya tawi ko laamiɗo Biya Fada biyetenoɗo Mandiang woni ko toɗɗimo woni ko ɓattinimo kadi woni ko toɗɗi mbiyeten toɗɗimo hande Alpha Bakary Gidali heɓi ndi wondi e makko ɗon kanko Alpha Bakary Gidali o wondi e makko kanko laamiɗo o woniri noon ko fuuta ko arabe e mbiyata tamaskan hatta tatamakkan ɗum woni yurmikkino ha nde mbawanɗa hoore ma fo sikki ala Alpha Bakary Gidali o wondiri noon e mabɓe o yurmitini haw andi joni kam o wawani hoore makko on saaha o darti hono laamiɗo o biyeteɗo ɗo o doyan tawi noon ala e sago ɗo e ko dartoto on ko hade makko dartade e doyan koma o welno taw musidɗo men pullo laaminoɗo ɗon kadi mo ganduɗa ko ɗon kadi kañum e hoore mum kadi laamino koma tan o wallodira e on o famodira e muɗum to banggueji ɗi foof guila ko e cuuɗi ndi wonno ha wonti kadi e peñdi ɗum woni Alpha Bakary Demba Oumarou hoorejo fulɓe goɗɗo laaminoɗo ɗon oɗon gandi o hepti laamu Biya Fada kanko Alpha Bakary Gidali caggal o wawi wallodirde e o mo cakkitiɗen haalde joni ɗon ɗo Foroya ɗo. ɓade woni Alpha Bakary Demba Oumarou famodiri mbiɗen e Alpha Bakary Gidali
Alpha Bakar Gidali wawi noon folde ɗum woni mbo wawtima o wawi folde laamu Biya Fada ko ɗo fulɓe foroya puɗɗi dartade seɓɓe ɓe puɗɗi habtade mabɓe puɗɗi noon kadi tawi kadi eɓe ballitori eɓe ballodira kadi e o biyeteɗo Ibrahima Sori Kandiaye oɗon gandi on ko Alpha mo laabe mbo ganduɗa ko kañum nuldi yeesojo biyeteɗo yeesojo koniyankoɓe hono mawɗo militaire ɓe no pamirten hande koniyanke ɗum woni militaire mawɗo koniyankoɓe muɗum ha wawa wallodirde e musidɓe mumen fulɓe gaabu wonɓe ɗon henne ɗo foroya e nder harende ɓe kaɓata e añɓe mabɓe ɓe. mbiɗen ko o Ibrahima Sori Kandiaya hono mo ganduɗa ko Alpha mo laabe gandon tan ko kanko on tigui daari e darde makko o wallodiri kadi o neldi sagataɓe makko hono koniyankoɓe makko hono soldateɓe makko hono militaire ɓe makko ballodiri e musidɓe fulɓe ɓe ha ɓe mbawi gasnude ko wiyete ko laamu Biya Fada e nder on ɗon nokku. kono tan oɗon ciftori kadi wona Biya Fada ɓe tan laamu ngu hare nde kadi waɗino hakkude jaati e fulɓe ɓe hakkude fulɓe ɓe Alpha Bakar Gidali mbiɗen e fulɓe ɓe o laaminoɓe ɗon kadi oɗon gandi toñangue mawgue ene waɗe saaha kala e nder leñol meɗen gam yidde feccude leñol ngol wiye ɓeɗo ko fulɓe rimɓe ɓeɗo ko fulɓe jiyaɓe on saaha noon fulɓe remɓe ɓe kadi darti fulɓe jiyaɓe ɓe no toñirten no ɗum ko toñirte goto fof ko jibinama Seydina Omar wi en kala goto e meɗen nene mum jibini ɗum ko dimo e sikka ala ko heddi ko rimande bigol ko oɗo ɓuuri walla ko oɗo ɓuura ko limanagal e golle ɓurdinta yimɓe goɗɗum wawa ɓurdinde yimɓe ko ɗon noon nden ɗon jumre kadi waɗino ɗon ha kamɓe tan fulɓe ɓe musidɓe fulɓe ɓe kaaɓi on saaha noon Alpha Bakar Gidali wawi foltade hankanti ƴetti kala ko wonno to laamu mbiyenɗe Biya Fada e ko wonno e laamu fulɓe to oto banggue o rentini ɗum o waɗi ɗum laamu gotu. ngal poɗodiral mbiɗen hakkude fulɓe halfuɓe e fulɓe halfaɓe musidɓe tedduɓe ngal accirani ɓe noon ngal accani kadi ha gandanɗa hoorema hono laamiɗo doyan o musidɗo pullo o on woni ko ɗon heddi woni ko ɗon ladial mum yiya. hono mbiɗen Alpha Bakar Demba Umaru o ɓagnoɗo noon hono ƴettunoɗo jappere nde lomtini musidɗo o on nene ƴettiti laamu ngu kañum e hoore muɗum saabu guereji gonɗi hakkudeji mabɓe lomtini kadi honiyanke ɗum woni goto e ardiɓe dadiɓe militaire ɓe biyeteɗo Cikkam Mbaalo ko on Cikkam Mbaalo noon jogori kadi lomtoyade Alpha Bakar musidɓe tedduɓe.
e nder on waktu ko dummuna seeɗa yawti ɗon kisa Alpha Bakar Demba Umaru lomtinnoɗo koniyanke o onne kañumne hawri e lejal on tuma oɗo woni Cikambalo o lomti laami leydi Foroya ko ni tigi musidɓe tedduɓe heeɗiɓe nde Alpha Bakar Gidali ummitima hono ummiti to Timbo to tororino ballal o ummiti to Timbo paamen ko he on yonta ɗum woni ko e nden yolde woni ko haare kansala huɓɓi toon henne to leydi Gaaɓu. haare nde ngannduɗaa rufi ƴiiƴam ɗum woni wecci ƴiiƴam boomi pittali hono wari pittali keewɗi sumi galleeji fiɗɗi laamu Gaaɓu e juuɗe seɓɓe haa laaɓi artiri ɗum e juuɗe tawi laamu seɓɓe ngu ardino ɗum ko biyeteeɗo o laaminoɗo ɗon biyeteeɗo o Janke Waali tambino ngu tambino kañum tambino laamu ngu ɗum woni kañum joguino laamu ngu hono Janke Waali fulɓe ɓe on sanga Alpha Bakary Gidali e sembe mbo iwdi Fouta Diallo ɓe kuɓɓi jaygol ɗon ɗo kansala haare nde noon yimɓe hewɓe maayi hen pittali kewɗi woni to banggue fulɓe to e to banggue seɓɓe ɓe ko ni ɓe mbawiri fiɗɗirde laamu kansala ɓe guitti ɗum e juuɗe seɓɓe ɓe ha laaɓi ɓe batti ɗum e juuɗe fulɓe. musidɓe tedduɓe heeɗiɓe en dartoto ɗo seeɗa ma en gaddoyi holno haare nde jaati e hoore mum fuɗɗorino ɗon ɗo kansala ha no nde gasiroyi en kannat ɗo seeɗa tan nde wonno ko bindanɗe mbaɗeten windande kala e waktu muɗum. on jarama bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe eɗen calminamo kala e inde mum e yettode muɗum eɗen jafno kala mo ganduɗa yii hen ella kala mo jiiɗa mo ganduɗa dañi hen ko metti ɗum dañi hen ko muusi ɗum enen wona ɗum wonno fandare nde ko paamen asko meɗen hono no leƴƴi keddiɗi paamiri asko muɗum en toñani hay goto en jamfaki hay goto koko winda koko awluɓe kaali koko wambaɓe kaali koko waɗa e defte koko jaliɓe foof kaali e ko mawɓe men kadi gandi ko ɗum woni ko gadduɗen e ɓattinɗen hakkillaji sukaɓe meɗen hande ɓe gandano holno ɗum wonirno. musidɓe tedduɓe heeɗiɓe min calmini fulɓe wiyoɓe mbimi e bimami on jarama fulɓe Gaaɓu ɓay ko ɗon kaleten oɗo saaha en on jarama Mbalakunda kala pullo ene ñamli mon ñamane nde e nden ɗon sikki ala ko nde yoɓetede on jarama.